bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en jetti khalifaɓe diine kono kadi en jetti khalifaɓe aada noon kadi jettirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Hafsatou Coumba Hamme ha yetti Daoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir Daoudou Maydata Samba Gaye Siri tanum arɗo guerlel tata Leyla Ndiathiene yantude ɓen ɓe ganduɗa kadi ni ko waɗoɓe feere ha jeeɗen Ndeye Fatouma Sali madame Sall Amadou Touré tongode men capanɗe jeenayyi e nayyi arti taw koye mbaadi kuptidinde eɗen bismi eɗen mbawi wiide sukoɗo batte duuɓi kono ko mawɗo ɗo batte hakkille biyeteɗo Mountaga Ndiaye nam jeyaɗo e département Podor kono kadi ne ko jeyaɗo e commune mo Dolel ko on tigui woni koɗo men e tongode capanɗe jeenayyi e nayyi en batta so wona tottude mbo o salmodira yeeɓoɓe a yawa habdude Pindi TV assalamu aleykum. eyyi maaleykum salam Ba Mody mi salminima mi salmini aussi directeur radio mo e télé woni kaw men ba men Abou Diop e dennagal liggotoɓe radio ngo foof mi juurima ɗumen mi ñaguima ɗum duwaw mi neldi ɗumen duwaw jarama ɗum noon en beltanimamo kadi hano hannirta ni joni beela emin mbawi andude hol gonɗo Mountaga Ndiaye holmo woni an? eyyi Ba Mody Allah jarama a jarama mi hakkalo Pulaar de ne heewi wiide haalde hoore nde weeɓani kono noon ma en eto ko Mountaga Ndiaye d' abord ko Haalpulaar jeeyaɗo e nder département Podor région de Saint-Louis commune mo Doɗel e wuuro wiyetengo Diomande to banggue kille peccade noon ko cubbal mi hettima en paami ko yerimaya eɗen mbi yo fulɓe ketta tesko kinɗe kam e leñol jiida kinɗe ɗe ko gollorde wonno beela aɗa wawi min artande e jangde ma? merci beaucoup ceerno Ba Mody ina wayno Mountaga janggi ko élémentaire Diomane o waɗi CM seeɗa e Ndioum jokkiri ɗum Richard Toll nde ummi ɗon ari université Cheikh Anta Diop to faculté des lettres sciences humaines département lettres modernes to banggue holko ɓurɗa teskade e banggue caɗele jangde to toon to Fouta ha jottiɗa ga e Dakar mbar ene waɗi caɗele ɗe ɓurɗa teskade ɗe mbawɗa min artande? eyyi caɗele kam gasata e jangde par ce que moni kala rewi hen surtout e banggue duɗe lesɗe comme no élémentaire ni Fouta ko ɓurno toon hewde foof ko documentation kam wax degui yalla ene hewno probléme to banggue Fouta e sa ummima ɗon so tawi Allah nawima aussi ko wayno collége nden nokkuji amen min jeeyaɗi collége wayano noon no hande ni hande o collége aji keewi mais on saaru soit ko Ndioum Aéré-Law walla jaaha ko wayno Podor en walla gara Saint-Louis donc bon almudo kam wiyata seerade caɗele kam gila documentation dal ya garta o dal surtout so tawi galle jahriɗima ari ɗon waɗe collége tawi ne woɗɗi seeɗa ɓe janggata ɗum praji on ɗi sijurde ni lawol ummade galle jahriɓe ha jettuɗa to janggata ɗum surtout ɗen gueɗe kadi aussi na mbaɗa freine ko heewi ndude lesɗes tigui ko monsieur Mbatten holko woni golle ma? merci ceerno Ba ina wayno nde gummima université nde je rappelle aussi ko ɓooyani toon 3 ans nde gummima toon nde tawi han kadi hakkille yidde ummade surtout sa ummima e nokku mo ganduɗa hunde yarani hon noon ɓe mbi ko haala onon no mbiyaton ɗum ni manda ɓamaɗo goɗɗi ɓiñata ko law manda ko noon so tawi Allah wurnima e ɗen gueɗe no moti gummoɗa ande dato ƴeewa an a partir de hakkille ma a jibinama ɗo poɗɗa jibinede a formama ɗo poɗɗa formede hankkadi heddi holko neɗɗo hutorto
ko hakkille mum no wawi wurde bandu men on saatu den gummimi tan nan ko école aji privé d'abord dum gadimi wadde ça dit esprit entrepreneurial hankadi gila don bami yaade hakkillam école privé aji mbade jangine hen mbade rende hen yimbe min mbada hunde pour min gadda sukabe ne janga min mbada collecter hunde min daña hunde min beyda ko don fudduri mi golle mbanmi aussi Sénélec aussi de Guédiawaye on saatu aussi hawle ɓuri dominde haqqillame ko esprit entrepreneurial donc par la suite ummimi ɗon gonmi e wadde ko wayno gueɗe ko faati foncier parcelle aji en donc Allah ne walli min Allah waddimi kadi aussi joom martaba joom aussi fitiran golle en ko faate ɗeɗon bangge kewɗe en Allah renidimi mum min batti yaadude amin gaño ko ene marché ji maadi en min liggo hen min heɓa mi tottamo kanko no heɓa o tottami dañede financement mi waɗa hen donc voilà ene wawno guesa jaajbo jehenɗo banggue maadi o kono tan en ɓosat ndax ko mintaji joguiɗen ɗi o hol beela won fedde nde gardiɗa bon actuellement ɗum gonmi ɗo fedde mi ardaki kono mi ardino pelle mbeɗa ardino pelle nde gonmi élève mbeɗa ardino pelle nde gonmi étudiant kono actuellement ɗo kalten ɗo pelle ko faate gueɗe développement mi ardaki mais pelle politique kam na wadde gardi ene waɗi pelle ɗe gardiɗa ko pelle jaaduɗe pouvoir walla ko jaaduɗe ko opposant ji ɗin ɗen gardiɗa walla e on saatu nde gardinomi to Doɗel to en 2017 mi yehino e sous la bannière de Bamtare synergie ndir liggan Sénégal to taw ɗum ko Amadou Kane Diallo nden ɓe opposition wonno en calminimo ɗon en juurimom de passage to Doɗel to 2017 no mbimami ni mi yehino en tant que candidat donc jaami e nder nokku o jaami kadi aussi e nder diwan o ha hande heewɓe e nder diwan o titorto kam joguiri kam oɗon image ko oɗon tigi holko addanma wadde dawrugol politique holko takma wadde ɗum eyi Allah jarama bon dawrugol kam ne heewi fammi ne heewi caɗele par ce que onon kam wona onon kalante politique hay son mbaɗani nde wonno oɗon invité waɗoɓe ɗum na kalana mon ko heewi wuurde hoore mum saɗani so tawi ɗon wuurde hoore mum poosiyel muɗum tan jaaha liggoɗa daña ñammina hoorema ñammina julde jeeɗade ɗum saɗi ko wuurde guura bande te politique no wonde gueɗel gotel so tawi an a jooɗima fodde nde poɗɗa wadde politique nde a waɗoyani politique ma goɗɗo hutoroma waɗa politique naftoro ko ponɗa wadde kono woni ko ɓe mbiyata ko aybin kotiɗa ƴetta teskeɗa il faut ko aɗa dilla jeeɗa tigi jeeɗa mbawa annene aussi heppinede par ce que politique ko mbiyata ko tubayo ko c'est là de gérer les affaires de la cité il faut ko annene mbaɗa feere ha gandeɗa keptineɗa mbawa jeeyede annene e kille peccoje ɗe kille peccoje ɗe taw so tawi ɗum feccama taw feccirde kono foti feccirede ni annene mbawa aussi daranade aussi heɓɓe caggal ma ɗe mbawa aussi kamɓe feccude hen eko foti feccede ko renda ko oɗo saaha holko manki toon to jomandu holko ɓuuri mankude jomandu tawde ko ɗon jeeɗa bon jomandu kam so Allah mbeɗa wawi wiide ko heewi ko yejjita ko manki jomandu somi wi mbeɗa waɗa ɗum liste ɗo ne heewi ko ɗo ñalata kono aɗa wawi memde hen tan ko ɓuuri tan hande ganduɗa mankude toon to jomandu to ko ɓuuri mankude mi rewi kadi ɗo ponmi rewde wonɓe ndewmi wonɓe kalani won hilifaɓe heewɓe nder département mo haali amin jogui tronçon ummade jomandu jeeri ha jomandu waalo ko population woni toon te mi yii yimɓe ina mballe ɓeyde courant ɓeyde toon ɗum ça ne fait même pas 2 kilomètres ça fait 2 ans ko Allah artiri min e pouvoir ko ça fait 2 ans de cela mbeɗen doga hen jamma e ñalama yomin mballe no jomandu waalo heeɓi ɗum kam ko premier probléme mo ganduɗa population jomandu jeeri ndi e waalo ngo no wuuro ɓe gueɗal ɗimmal ngal jubbande ko jomandu population mo jogui o sa wi jomandu wona jeeri tan
wuro bayal nan ɗon wuro Malik Sama Thiaka Jomandu walla yana assez so tawi ɗum noon joni jomin jogiti ko haa ɗo ɗo kalten ɗo haa ɗo ɗo 21e siècle gonɗen koye case de santé population potirɗo noon mais c'est grave miɗen min dogui e laamu belon kalde gardiɗo commune o bon gardiɗo commune o haala ka yettimomo mais koɓe mbiyata ko case de santé hayso tawino ina jeeya e compétence peut être mairie won kadi ko junngo joomum wawa wadde wonko ganduɗa wonko woni hen ɗum wona e domaine mabɓe ene mbawi yawtinde koye domaine peut être conseil départemental walla jawtina dow par ce que hande niveau dispensaire o woni koye case de santé mais pour hande état Sénégal pour ɓe mbaɗa affecté infirmiére d' état alay saago mbaylani ndi ɗon ndi wayle manam hunde ɗe itte e case de santé watte e poste de santé watte de poste de santé ko ɗum hande woni caɗele min min doga addani bon so tawi ko maadi minen à partir de la diaspora e ɓiɓɓe jomandunaɓe remoɓe awoɓe aynaɓe e yeeɓe petit commerce foof ndendini joguiɗo bussapo joguiɗo buuɗiɗo joguiɗo mbuuɗo mo ala waɗi hen duwaw mum minen foof min ndendini min maahi min mbaɗi équipé kono probléme men tan ko min dañ statut poste de santé te amin gulliɓe jaam min dewi voie less normal min dewi voie politique mais ha joni firti heddi koye ko onon oɗon mbaɗa faandu almuudo oɗon balla koye mon wiide ko ballal yo tawe junngo joomum joni jaɓanten ko holno jiruɗa kadi ni politique toon to jomandu onon waɗoɓe dawrugol hol darde mon toon holno jiruɗon darde mon nde nder ɗon toon bon darde amen hande actuellement ɗo ɗo kalten ɗo min jii koye dans l'ordre dispersé ko wayno feccade comme noon haalpulaare ɓe mbiyata ni koye feccade min goni pecco ɗo bangum te ɗum nafara wuro ngo probléme aji kalɗen ɗo ɗi onon ɓuuri min ɗum andude nafara min tan koye dental tigi kala ko ɗo dawgo nder wuro ko noon en ɓennat holno jiruɗa dartingol ɓe wiyeteɓe kilifa e Simon woni yanamar ɗum waɗi dille e leydi ndi no feewi beela wona ko fedde nde hoore mum yiiɗa momtede holno jiruɗa ɗum bon yaafoɗa seeɗa ba mawɗo haade mi jakkare ngal lanama bisimilla ar donc haade mi fuɗɗunode émission mbeɗe fonno duwanade musidɗam sehlam diɗam no feewi hono Abdoulaye Elimane Dia kalaju tigi président mouvement alliance pour le développement et l'émergence des problèmes mo ganduɗa gurdam mum fof waɗi ɗum koye sukaɓe foof tigi gurdam mum fof waɗi koye ɓesmi Podor naɓe mo ɗaminoke poos laamu haydara so wona yo Podor ɓamta tigi eɗen duwonomo yo Allah yurmomo yaafomo yo harnomo aljanna eɗen mbasiyo adat yo ɓeydo darade pour aussi wadde perpétuer ko tubako wiyata ko œuvre mo Abdoulaye Elimane Dia wanno e nder leydi yo Allah yurmomo yaafom bisimilla artudere me e namdal mbeɗa sikki kilifa holno kilifa e Thiat kilifa e Simon dartinaɓe jeenoɓe fedde wiyetede yanamar daratonde hujji ɓiɓɓe Sénégal naaɓe e kala saaha woytanade ɗumen en jiiɓe jaggama won wiyoɓe noon ko yiɗa tan ko yo fedde nde momti kono so tawi ko an holko woni hen yiyande ma an bon fedde nde peut être aɗa andi leydi ni noon lawol leydi ndi kala ko neɗɗo wawi wiide e gurnam a wawa wiide leydi ndi ala lawol so tawi neɗɗo kilifa en Simon en aade wiye an ka darantoɗo leñol ka kaɓantoɗo leñol won hunde neɗɗo ne foti rentade ɗum ɗon moƴƴani ko yaata ɗum fotano yaadon haa kono so tawi a yii haa a tummama teno tumɗa geɗe hakkude ma neɗɗo e neɗɗo hakkude mon tan business mo mbaɗɗon hakkude mon ɗum a waɗat assumé responsabilité ma mbasan mandu Allah jarama kono tan ina waɗi jokkodiral eɓe mbiya coalition yeewi askan wi woni findinde ɓiɓɓe genni ndi walla ɓiɓɓe leydi ndi beela wonko ɓe mbawi dañde ngal ɗo dental
coalition Yewwi Askan Wi min de on jangumi politique c'est quoi adversaire yagataki tiki c'est-à-dire saɗa wadda e neɗɗo politique woto yawma hay soko goto kamɓe won koɓe mbawi dañde ha heewa hay goto farani yaw so tawi majorité présidentielle yawi ko jolfoyata ko ma gulal gummorto yimɓe cikka donc ko fodɓe wat ƴettede au sérieux yimɓeɓe gummo mbaɗa e mabɓe faire face pour aussi andinde aussi kamɓe ɓe gona yawniɓe aɓe mbawi dañde par ce que sa wi Khalifa Sall 2009 kañum wonno dirigé ɗo liste no wirno kadi coalition Benno no ha yawmori maire en 2014 o waɗi o dañi caɗele hakkude makko e Benno Bokk Yakaar o waɗi liste makko taxaw Sénégal taxaw Dakar du moins taxaw Dakar ko on addanimo o wi o woni maire Dakar il y a aussi Barthélémy Dias Ousmane Sonko récemment kanko wonno troisième élection présidentielle 2019 e kilifa o Serigne Moustapha Sy pur on quel que soit alpha en mbiyata ala yimɓe donc ɓen so tawi ndendi mbaɗi coalition men fotani yeɓede tigi wiyama binditigol ngol ina heewi caɗele holko waɗi ɗum donc min mbeɗa wawi ɗum wadde e fannuji ɗiɗi walla tati bisimilla premiére fannu o ko ñalɗi dokkaɗe nder commune aji goo no fammi ɗiɗi accessibilité manam wemnande yimɓeɓe haaɓe jotto ina waɗi caɗele pour min fonno wonde ko ñalawmaji ɓeyde goo ɗiɗi ɗum fecce e fuuta tawi ko fuuta ka tan aussi so tawi mi faami ɗum fecce ene fuuta wino reni jeerim ko ɓe mballe hay ñalawmaji ɗi fuuɓe ɓe mbawa waɗkede point focal kawroɗo arsu gouton waɗe noon waala ngokko siwa ɗum kono sa totti yimɓe fof a wi ono fof gaare nder ñalawma gowla ko balɗe mum fof kawren kono yewru reeni tampere waɗat heege waɗat ɗon ko waɗa kono yimɓe nana aduna min nani e kolce be walla kolce bamɗe wiyama ka jiɗɗo wonde maire commune Doɗel ceerno Ba Mody mbaɗo dawrugol kala ɗo sikka tawata ko hakkille mum peut être noon hono heddi ko doole nokkuma jottoɗa mbaɗo politique wiyata bon miyiɗa wonde sabba naggam walla mi wonani e ɗum minen subalɓe amin keewiɗo tan kala no liɗɗi piiri gawre noon e tigi joni an wi an ɓi jomanɗo o joni an jiɗɗo laamade o gay gonɗe ɗi toon wala ɗum musata bon laamu walla totata laamu ko Allah totata laamu mi wima nane président Macky Sall wonko yiɗi ko yiɗi ko so sago makko kala renduɓe nokku jeeyaɓe parti APR walla des mouvement yantuɓe APR tañmin fof yo mbaɗo liste e sago makko pour mbawa huccodirde e coalition opposition gonɗon mais ɗum aussi so tawi dañama so dañaka noon kono liɗɗi pire fof noon gawrete so dañal wonno kadi aussi Macky Sall wonta président de la république 2012 tuggude 2014 feewi hannde holno jiruɗa commune Doɗel batte ɓamtare bon commune Doɗel a namdimam ɗum namdal kadi aussi jiiɗingal tawi ko Allah par ce que so tawi a wonani e gestion communal manam a wonani mairie walla a wonani conseiller walla naggam pour mbawa jaggude bilan jomumen mettat sanne te e tijjade kam e yakorade jorto moƴƴo no gandirmi aussi Mad Bachir le maire mbeɗa salminam aussi de passage mbeɗa sikki dans les jours à venir wonde ñalawmaji garoji mo waɗani yimɓe présenté bilan mo waɗno par ce que mi wondino e makko je rappelle aussi 2014 nde o yahata élection minen jaaduno o waɗino présenté un bilan population hoolima wattimo ɗo wonɗo e yakaram moƴƴo tan mbeɗa yakori mo wat bilan pour andinde yimɓe 2014 fa ɗo ɗum kalten ɗo ko ɗum o liggi ɗum o liggi ko ɗum o waɗi ɗum o waɗi bel hannde
neɗɗo no wawi ardade commune o tawa hollani ɓe programme mo jogui. Voilà, merci beaucoup e ngal ɗum namdal. Il faut que yimɓe ɓe kadi aussi ɓe mbayla noɓe lamminirta nen. Heewɓe hannde lamminirta neɗɗo tan ko manam kaari ko jontaɓe walla kaari ko bandam walla kaari ko joom kaalis walla kaari ko ganduɗa hoore ma ko ɓi asli walla ko ɓi asku alors ko nan no foti wonde. Sa yiɗe saɗa waɗa neɗɗo yo wat yimɓe présenté programme laaɓɗo o foti laamade commune o ko duuɓi nagam so heeɓi programme makko ko niyaari ko ɗum yiɗi waade secteur éducation santé ko ɗum so gueɗe kala kuusmo memɗa e nder commune o foti ko addande yimɓe programme makko laaɓɗuɗo yimɓe jiiya heen tunno hen gotno ɗum gandu an sa woni maire hol programme mo joguiɗa? ande bammoji ha joni a woppani eyyi yo Allah waɗi inchallah yo Allah waɗi programme mum kam mo joguiɗen e nder duɗen yaaji saabu en mbiyata le maire waɗani walla adinoɓe maire ɓe ala ko mbaɗi wonko ɓe mbaɗi ha heewi kono kadi wonko heddi ha heewi ne heddi sukaɓe ɓe hande walla minen sukaɓe emin jogui probléme no wiyeteno kadi emploi wullete nder leydi Sénégal fof ko doɗel ɓuuri hande tampude on banggue emploi cadre ɗum noon kadi aussi ne muusi firti sa laamima an ma walluɓe emploi dal dawiɗi ɓe daña koɓe dawi a wawa wallidde yimɓeɓe foof kono aɗa wawi etade kam au moins hayso tawino sa limi yimɓe sappo hay soko joyo aɗa wallodire jomumen ha mum fof dañɗiti beela kadi ne Benno Bokk Yaakaar tampata e local 2022? Bon, ça dépend mi rokkuma exemple no jodel to jeeɗen to so tawi woni dañama yimɓe fof ndendi mbaɗi walare wotere aɗa andi ma wemno gueɗɗe kono so tawi yimɓe pecciɓe yama taw won gummir to taw jeeha Benno Bokk aɗa ditto hunde e halawol te alors ɗum fan no wawno wasde wade honno exemple 2014 coalition Benno Bokk Yaakaar feccima e nder duɗe à l'époque Mamadou Bassirou o wonani e coalition Benno Bokk Yaakaar Saydou Dé e Amadou Niang de tout a récépissé APR lourde e Saydou Dé Saydou Dé waɗoy liste mum banggue kanko no yaadi makko ɓe pecci Mamadou Bassirou yeehi élection gañiɓe kamɓe ndeysan hoojomaji men gasi kono ina jogui ko kalɗen en mimi to en mimi ga kono en jejjetta gorko mo Guédé Santhié ɗe maaro ñamete taw soodiya ko woni baɗɗo sababu woni Bocara Niang noon en jejjitani Baba Ali Wade mo Jomandu gonɗo toon to New York mbeɗa andi wonko mbawɗa haalde makko reftata hen ko mbaynoɗa. Bon d'abord Bocar mo ganduɗa ko musidɗo Allah waɗi gandirmom tan ko yiiɗi Ablaye Daoud omo yiiɗi kadi aussi sukaɓe département politique rendini min ha endam naati hen mbiɗa salminamo aussi kamɓe Bocar Niang de passage Ali Wade mo kalɗa ɗo noon joni mbiɗa haaldanno to wiyete Abou Diop no haalenno koko heewi annene aussi mi andano ni no garamɓe ɗo nde ko oɗon gandodiri no waɗa tigi ko gorko mo ganduɗa haadano ko gorko moƴƴo wonko woni hakkude amen heeƴani e émission ko woni hakkude amen ɗum heeƴani e émission mbeɗa wiyama tan aussi yo wattu hakkille Pindi TV tigi nde wonno wonirɗo aussi ko pour fulɓe e leñol ngol fof. Allah jarama tongode men capanɗe 94 en jetti bandiraɓeɓe tuggude ɓen eɗen gandi en mbaɗi lappol foto ngam yaade toon to biddi mariage o mo ganduɗa ko Mamadou Saydou Tall yantude ceerno Manaba Thiam yantude o mo ganduɗa ko Hawa Niane Fatou Aissata Mamoudou Amadou Tall en jarniɓe no feewi e jeewo bonum gorko woni Ramata Mamadou Ba ko on tigui woni séri men ɗum noon ko toon to foto wonno tongode capanɗe 94 tawata caggal to ko Ndey Fatouma Sali yantude Madame Sall Amadou Touré taw wonno koɗo men ko Mountaga Ndiaye mo Jomandu Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon.